Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Muhtar, Jallo Mbappa Jame. Mi ara ɗo, mi hiwro jama on fof, gooto be e innde mum e yettoode mum. Mi lanndo so tawi woni en fof men hiɗen e jam. Yo Allah waɗu hara en fof petto men hiɗen e jam. Amin ya Rabbi. Yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en hayra. Musidɓe tedduɓe, miɗo jippini ɗo fotooji yimɓe njeenayo. Fotooji yimɓe njeenayo. Ɓee ɗo yimɓe njeenayo, ɓe foppet maɓɓe ko jeyaaɓe ka leñol men, enen Fulɓe Fuuta Lagine Konakiri. Wonaa Fuuta Tooro dey. Wonaa Maasina. Wonaa hay nokku si wonaa Fuuta Jaloo. Enen ɗo fof ko en Fulɓe Fuuta, ɓe Fuuta Jaloo. Enen e ɓee ɗo. Ɓee ɗo, ko ɓee ɗo njeenayo hiɓe tawaa no manki e maɓɓe ɗo seeɗaaɓe, wano Alaaji Aamadu Tijjaani Suwaare Maali Yemberen, wano Alhaji Abdurrahimi Maleya Haydara, e wano woɓɓe goo kadi no nder ton. Kono ɓee ɗo njeenayo ko ɓee ɗo woni principal on. E nder ɓee ɗo njeenayo kadi no woodi e maɓɓe ɓurɓe wonde principal on, anniyiiɓe wuure maaye ɓee ɗo on, ko maa ɓe daroo, ɓe anniyi kamɓe on, ko maa ɓe daroo haa ɓe bonna fii leñol men ngol. Kala ka wi'etee ɗo ko fii no ɓantoroɗen, ɗum ɗon ɓe maraa haaju e mum. Kala ko wi'etee ko fii no dignité men on no uytora, ndimuuji men ɗin no yanira, doole men ɗen no iwira, kamɓe ɓe hebbina jiifaaji maɓɓe ɗin, kamɓe haray ɗum ɗon on hiɓe wakkili. E Monsieur Bawuri, waɗaaɗo fewndo ɗo Premier Ministre Mamadi Doumbouya. Wonaa Premier Ministre de Guinée de. Ko Premier Ministre Mamadi Doumbouya. Wonaa o Premier Ministre de la République de Guinée. Parce que ko o woni e laamanaade, kanko o laɓɓini poy, kanko hay huunde alaa golle makko ɗen si wonaa fii Mamadi Doumbouya. Ɗum holli wondema kanko wonaa arɗo fii gollangol Lagine, ko wonɗo gollande Mamadi Doumbouya. E si tawi woni waawi heɓaade, mi lanndoto on, onon ɓe musiɓɓe an ɗo, ko honɗum yi'uɗon e ɓee ɗo? Monsieur Bawuri, menen ko men immiiɓe yehi ka makko laabiiji, laabiiji, men yewtidi e makko fii yo waaw faamondireede, hara o wonaali sabu bonnangol en yangi ko yangiɗen kon e ko Ba Mamadou en yanginoo, haa e ko mawɓe men yanginoo ɓaawo ɗo, tori Allah, yo Allah artir laamu ngun e juuɗe men. Men sifanii Monsieur Bawuri piiji ɗuuɗuɗi ɗi tawata hara no reweede rewete ɗen fof ka ɓee ɗo dundarankeeɓe woni rewde e jalanji, rewa e cernooɓe, rewa e fasonji ɗin fof fii bonnugol hakkunde makko e Cellou Dalein Diallo. Kanko Monsieur Bawuri o prometi men wondema, o fodi men wondema haray kanko o wonata sabu fii no bonirana en. Si tawi woni hewtii ɗon, haray himo wakkili démissionnude, maa ɗum haray himo wakkili e nodditude mawɓe ɓen, ɓe yewta hakkunde makko e kala mo tawata hara himo heɓidi ella e mum. Kanko Bawuri o prometi men ɗum. O inni yo men ƴettu hoolaare wondema o wonata sabu fii bonnugol golleeji men ɗin. Ɗum ko men waddi ɗum ko 2016. 2015, 2016 fof meɗen gerde makko. Parce que gila ndema 2000, 2011 haa 2013, haa 14, ɗon ko mawɓe men ɓe wonno e gerdude e maɓɓe. Menen men ƴetti relais on 2015 haa 2016 on, haa ko o hooti Lagine Konakiri, o kuppi fayda hakkunde amen. Min si mi noddi mo nde wonde o ƴettay, kono mi fuɗɗoto mo yewtude fii UFDG tun, ma fii ko wayi tawano ɗum, o inna mi habbo mo, après o nodditoyay. Kono wonaa fii ɗum ɗon addimmi ɗo hannde. Ko addimmi ɗo hannde ko fii hollitugol on onon musiɓɓe am ɓen, sikkuɓe ɓen wondema haray enen no wona e yaareede nii, si tawi woni ɗum ɗo continue, haray hino moƴƴi e men, haray onon kala sikkuɓe ɗum ɗon ɓen on ɗayni en. On ɗayni en, on ɗayni hoore mon, on ɗayni awdiiji mon ɗin, ɗum woni ɓiɓɓe mon ɓen. Parce que hiɗon faamintinande yimɓe ɓen, hiɗon jokki soobe, hara hay huunde alaa ko jokkuɗon. Fii honɗum? Ko jokkuɗon kon fii ɓantugol leñol goɗɗo acca leñol mon ngol, ɗum ko ella moolanaaɗo non. Hannde kala Pullo Fuuta dimo, kala Pullo Fuuta dimo. Mi wi'i goy, mi inni kala Pullo Fuuta dimo. Hannde hino jogii hersa. Hara ko min wonnoo wano Alhajji Baduru, mi yaltataano e jooɗagol e sifanagol yimɓe ko yumma an catii yo mi wonu neɗɗo kelɗuɗo, tawa hara min mi faamanaali neene an, ɓen no faalanoo yo mi wonu neɗɗo kelɗuɗo, tawata hara ko mi yaltuɗo, ko mi jaasuɗo. Mi wattaano ɗum min. Jaasere, alaa jaasere ka aduna ɗo ɓuri wikkagol leñol mum ngol, wikkoo yimɓe leñol mum ngol, ɓanta leñol goɗɗo goo. Ɗum ko e jaasere timmunde jeyaa. Sayɗi non hara a janngay haa ɓura, goɗɗo waawataa janngude haa ɓura Bal'ama. Jannguɗo haa tawata hara ko juuliri aduna on cuɓal cuɓal. Kono tawa hara ko hay huunde, vide. Alhaji Badru ko jooɗoto mantano on wondema kanko himo woni hafizu Qur'an, mo janngi zawiya. A anndinaali ɓe zawiya ɓen ko zawiya jannguɗaa. Si hinaano ɗum, a wonataano sifa ndi awdi ndi wonɗaa ɗo. Wota ndaaru fii fayɓe no hunjoo takko ma, sikka wondema a wonii jambaar. A wonaali neɗɗo kelɗuɗo ɗaɓɓanooɗo on. An Alhaji Badru. Sa wonuno neɗɗo kelɗuɗo ɗaɓɓanooɗo on, ko ko mawɓe ma ɓen waawaano waɗde kon, an ko ɗum waɗaynoɗaa. Sifa no Mamadi Dumbuya waɗiri ni. Ko Mamadi Dumbuya waɗi kon, ko ko Alpha Condé e waawaano waɗude, ko Sékou Touré e waawaano waɗude. Ko Lansana Conté en waɗaali, ko ɓeya fof waɗaali, ko ɗum kanko o waɗi. Hendagol on onon jooma ko'e ɗen fof mum ukka on nokku ngootu e nder sasa. Ko heddanii mo fewndo ɗo ko pooɗugol sasa on, wayde sasa no jogii kursudi, ko pooɗugol sasa on, muton ka nder sasa ton, ko ɗum ɗon tun heddanii on fewndo ɗo. Kono ɗum kañum kadi aray ko ɓooyata. Wano Alpha Bakar Ba. Alpha Bakar Ba e hino mo ɗo. Mo tawata hara enen fof men hiɗen anndi ittiri ko o joganoo kon joge moƴƴe. Tawata hara ko yo wonu neɗɗo indicateur, yahoowo yiida e Alpha Condé, gollida e Alpha Condé, indica ko homɓe woni commerçant ɓe wonɓe finansude UFDG. Ko homɓe woni commerçant ɓe wonɓe finansude e coordination Fouta Djalo. Ko homɓe woni commerçant ɓe wonɓe wallitaade Fouta fii no heɓira doole. Tawa ko ɗum ɗo wonta golle Alpha Bakar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sellu Balde. Mo yimɓe ɓen fof waɗno yaakaare e mum, kanko e Usmaani Gaawal. Usmaani Gaawal yiɗaa haa jamma gorko suusay. Tawi e jaka gorko suusay makko on, ko yo o suusu bonnugol galleeji ɗi o jeyaa e mun ɗin. Ɗum woni galleeji amen ɗin menen. Ɗum woni galleeji men enen Fulɓe ɓen, lanca galleeji men ɗin. Leaderjo mo tawno, mo anndunoɗaa ko oo ɗoo ɓannituma, woni sabu e sabaabe haa anndaɗaa, haa aduna on fow annduma, an Usmaani Gaawal. Waɗeɗaa ministre de l'habitat, tawata hara hiɗa anniyi a iwataa ka ministre de l'habitat ɗon, si hinaa galle Sedalen ɗen lanca. Wona sabu galle Sedalen Jallo ɗen lance. Sikkon hiɗo waawi waɗde ɗo manipulation, tura woña ɓoyla, haa taariika yejjita fii mo. On anndi fewndo hiɗon yawiti ko wonɗon e waɗde kon. Parce que fewndo hiɗon ƴettude kaalisi waɗa ka nder jiifaaji mo on. Fewndo hiɗon sikkude onon ɓuri mon alaa. Taariika sifoto fii mon sifanɗe kaanuɗe. Taariika sifoto fii mo on, onon ɓee ɗo'o, taariikaaji sifoto fii mon ko hulɓinii, ko hersinii, ko kaani. Tawata hara ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon e tantiraaɓe mon e jaatiraaɓe mon e celtuɓe mon noppel, ɓe suusataa heɗoyaade ɗum, sino jooɗaano tamo, sino jooɗaa nokku ngootu, hara kamɓe hiɓe maapii ko honno ɓe waawata immoraade ɗon, hakke maa ko sifete ɗon ko kaani. Hara ɓe suusataa wolde ko onon hawti. Ɗum woni an, Mese Bawuri, Alhajji Badru, Usmaani Gaawal, Alhajji Alsey Dalaba, Sellu Balde, Alhajji Mamudu Kolon, Bari Mamu, e Souleymane Thiangel, Alpha Bakar Ba, e Mamadou Malaɗo Diallo. Onon ɗo, onon ɗo, golle bonɗe ko wonɗon e waɗde kon ka aduna ɗo, aduna on o jaaboto on jaabanɗe hulɓiniiɗe. Golle bonɗe ko wonɗon e waɗde kon ka aduna, aduna on o jaaboto on ko ɓuri e hulɓinaade. Si tawi woni on annduno, hara on annduno, jaasingol hoore mum ko haa honto woni, ella on, o waɗataano ɗum. Allah adda laamu haa hewta e juuɗe mo, tawa ko onon wonta sabu lammingol goɗɗo. Tawon hiɗo wakkili yawgol lammino maninkaajo, maninka. Waruɗo mawɓe men ɓaawo ɗo, saliiɓe yiɗude en, ɓe añiri en fii Allah e fii Nulaaɗo. Allah okka on doole waawgol lammingol goɗɗo. Itton e juuɗe mo Allah on fewtini jama on, tata jama on fof mun no yiɗi on ɗon, tawon on ɗon, on ɗon onon on faalaaka neɗɗo mon on. Ko neɗɗo mo on jeyaa, mo on jeyda, sinaa hiɗon hawti leydi. Tawata onon ko yawtamo ɗon e on ɗon, forso lamminon on ɗon, vayto vay lamminon on ɗon, fii yo hebbin jiifaaji mon, liɓon ndimuuji mon, liɓon jikke ko joginoɗon fof, teddule ko joginoɗon fof jaasinon. Fewndo ɗo hiɗon sikkude ka yahuɗo wo, fewndo ɗo hiɗon jaɓɓayde, hiɗon honkaneede. Kono on annday ɗum ɗon kontinta. Mamadi Doumbouya ko heɓi duuɓi o, ko heɓi duuɓi ka laamu. O laamotaako ɓuri ko Paul Biya laami. Ñande kala ñande Mamadi Doumbouya waali maayi. Onon ɗo fop mon taarikaaji mon ɗin ko ko ñoli tun sifete ɗon. On sifataake hannde kadi ko moƴƴi. Hannde kadi on sifataake moƴƴi. Illa anta heɓon sans, sans on jikkuuji mon ɗin ko adii laawaade. Sans on jikkuuji mon ɗin, feewton kadi e jamaa on tuubon. Tuubon, anndinon jamaa on, tigi tigi on, o waɗi ella, tuubon ruttoɗon, toroɗon jamaa on yaafuye. Fuɗɗoroɗon leñol mon ngol. Si yahon e Lagine, parce que Lagine fof hiɗon bonni, jamaa Lagine on fof hiɗon bonni ɗum. Parce que jamaa Lagine on majorité on 80%. Ko faalanoo kon ko e Cellou Dalein Diallo woni président de la République. Hay so tawi woni iɗen anndi Cellou Dalein Diallo waawataa laamaade si Allah okkaali mo laamu. Kono noon onon ɗo on haanaano wirtaade tawata hara onon ɗo ko yo wonu, ko yo hollu onon ɗo hiɗon darii contre Cellou Dalein Diallo, contre UFDG, contre e leñol mon ngol, contre Fouta, contre Lagine, contre démocratie. contre kadi goonga. Ta ko yaw supporton fenoowo, bandi, clan, drogueur, narco de trafic, yeeyayɓe drogue, ñaamayɓe kuus. Ta ko yaw supporton ɓen ɗon. Kidnapayɓe ɓiɓɓe yimɓe, kidnapayɓe neene woɓɓe, kidnapayɓe neeniraaɓe men, kidnapayɓe banndiraaɓe men, kidnapayɓe baabiraaɓe men, kidnapayɓe ɓiɓɓe men, kidnapayɓe sukaaɓe men. Tawa hara onon ko yaw jaggon ɓen ɗon, puuson kadi haa tawata hara suka mon taweteeɗo e ɓurɗo yewtugol goonga e nder politik, ɗum woni Mese Aliou Ba, tawata hara ko an Usmaani Gaawal e Baawuuri jooɗoto yewta e Sellu Balde jooɗɗo yewton waɗon pacte, haldon fotton, yeetoɗon Alhajji Basiru yo ɓe wallito on fii no Aliou Ba nangire. Ɓe waɗana on toraare fii yo Aliou Ba nange. Sikko wondema Allah on o acciray on ni. Wata wonde. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jami. Hande ko ñande 2 février 2026. Ka won ɗo mi wata wolde ko juuti. So mi wowli ɗo ko juuti, parce que ɓernde an nden no uddi fewndo ɗo, ko tawata kon ko onon ɗo suɓanooɓe ka UFDG, suɓanooɓe e fii façon ji ɗin fop, ko wonno tawanoo ka ɗo UFDG on wo, ko wonno tawanoo ka ɗo UFDG on wo ko Alhaji Badru. Alhaji Badru gilande ma, kanko o woni suka. Haa hande o jaɓaali wondude e parti ka pullo woni. O meeɗa jaɓude ɗum. Alhaji Badru. Alhaji Badru kañum meeɗa jaɓude wonde e parti ka pullo woni. Kala laamiiɗo ko kanko ko ɗon on o woni e yawde o noto. Menen ko men taalibaaɓe. O woni taalibaaɓe ɓuri men. Ko honto taalibuɗon ɓuri men? Wayri mi sikki ko darɗe ɗen jowi, juuloton, juuliron kadi suuratuuji ɗi Allahu jippini ɗin. Ma ɗum Qur'aana on. Mi anndaa hiɗon juulira goɗɗum ko tatara jeyaaka e nder suuratu. Ma ɗum ko jeyaaka e nder Qur'aana on. O wonaa taalibaaɓe ɓuri men. Yawmal qiyamati ñaawoyay hakkunde men. Onon hiɗon faamintini ko onon jogii saabiiji aljanna ɗen. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa si Allahu laamiiɗo on jaɓi. Mi artay kadi. Onon jippiiɓe ɗo ɓen fof, miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltani on, miɗo weltori on. Ko amora asora haa heɓa ka sora on. Ko ɗum ɗo waɗi haa tawata hara fewndo ɗo, ko ma mi yalta tawo, après mi artoya. Si Allahu laamiiɗo en jaɓi, e nder jemma on, e waɗoyay direct juutuɗo, mo tawata hara gooto be e mon kadi mi nodday on, yewton fii ɓee ɗo. Ko kamɓe tigi kadi mi jippinoyta. Si mi wattay ɗo ko Alhaji Abdourahimi e ɓee ɗo. Miɗo weltano, miɗo jarna on, toro Allah on, yo Allah ɓantu fii men haa abada labaati. On fof mon, on jaaraama. Ceerno Pita, hiɗon e jam? Awa, on hiwraama toon. Monsieur Boubacar Diallo. E Ceerno Mamadou Diallo. Onon kadi on hiwraama. No woodi ga ɗuuɗuɓe ɓe tawata mi alaa yiwde inɗe maɓɓe ɗen e normal, ma ɗum ara feƴƴino. Kono ko ɓee ɗo nayo woni ko yalti ka pantaja ɗo. Haray miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro on. En artoye kadi si Allahu laamiiɗo on jaɓi. On jaaraama.